yamde jeeɗiɗi silmaji capan tati woni Dakar lamorde Sénégal waktuji ɗiɗi fawi hen to wiyete Paris lamorde France. Ahmadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde jamalla wale mon bismilla mon e ley kabaruji ɗi hande ko aljuma balɗe jeegom lewru jeegom ɓuuri hitande ujunnaji ɗi nogas e joyyi to leydi Mali e nde yontere gila alet ha hanki janguji kewɗi waɗi dakorde konunkoɓe kewɗi janama imade bulkesi ha Tumbuktu rewde tessita diwal gawo kono kadi to mawu saraji sikaso ala ɗo kuluyankoɓe ɓe keddi e wiide kabaruji ɗi RFI heeɓi konunkoɓe temedde mbarama e leydi janguji yoga keeɓi barmande ma en gartu hen. Sénégal ɗanotoɓe ko galda ko alda e sariya capanɗe jeegomo e jeetato artirama ɗo e Dakar alarba faltiɗo ɓe iwri koto leydi biyeteɗi Niger caggal nde ɓe riwa Algérie ko fedde o yiyem daraniɗe ɗanotoɓe waɗi ɗe golle kono wona hooreɓe leydi ndi wona ballal mabɓe hay goto e mabɓe wallani walla jaɓɓaki ɓe ɓiɓe Sénégal. hande leyɗele kewɗe adunaru ndu juuli janggo kadi goɗɗe juulan taskinami en layya to guine no wowiri ni hewɓe juuloyta ko e nder dowri ndi ɗum addi battane e nder garasuji Conakry ɓittere mawde waɗi caɗele kewɗe teskama tedduɓe bisimilla moon on calminamon juuramon jettama bisimilla mon e ley kabaruji ɗi to Mali puɗɗortoɗen gila alet faltiɗo dakorde konunkoɓe namen dakorde konunkoɓe kewɗe kono ngu ko tawa e nder diwe leydi ndi yanama ko jihadiste en waɗi ɗi janguji e dow ɗe dakorde caggal fiyande ɓulli kesi e to Tumbuktu yimɓe joguiɓe kaɓorde jani e dow dakorde konunkoɓe tessita e nder diwal gawo kono kadi to mawu saraji sikaso worgo leydi ndi e wi kabaruji hoɗuɓe e nder diwal ngal ko ɓuuri soldasiɓe capannayyo mbarama yoga keeɓi barma e nder cimtol kono Mali holli wiide capanɗe kuliyankoɓe kañumen kadi mbarama Abdoulaye Diallo na tongana en ɗe piyande keroɗen jemma alarba wiyata hanki alkamisa islamiyankoɓe jogiiɓe kaɓirɗe ɓe feddechinima jani e nokkuji ɗi konu ngu e nder Mali no tawa hen dakurɗe konu mahu ko ɗum konu ngu holliti e wiide muttuɓe ɓe ɗin janguji woni saabu temeɗɗe konunkoɓe mayuɓe ala limore mayɓe ɓe konu Mali ngu rokki e talata ñande nayyi ndu lewru konu Mali ngu andini kadi wonde heeɓi jangu tawi ko e dow daka mum to tesite e nder diwal gawo konu ngu rokkani hay limore mayɓe ɓaññinagu mum jiyadlankoɓe tawaɓe état islamique to Sahel andini ɓe fawi jungo e nokku konu tesite balɗe tati ko adi ɗum ñande goo ndu lewru ko dakorɗe konu bule kesi to diwal duwenza pelle kuluyankoje jogiiɗe kaɓirɗe jani e dow nde dakorɗe no tawa en jangu ɓurgu tiɗude e janguji teskaɗe ɗe jonte jawtuɗe jangu ngu fedde jinim waɗi fedde kuluyankoɓe jinime mbiɓe mbari koyna ɓuura temedere e konunkoɓe caggal ɗum ñande ɗiɗi ndu lewru kuluyankoɓe jani e nokku biyeteɗo fo Cheikh Sidi Bekay kamɓe bo wallaɗe diwoje Tombouctou e wiide konu ngu jangu ngu waɗi e sappo e nayyi kuluyankoɓe waraɓe capanɗe tati e goho woɓɓe nanga jeediyankoɓe ɓe wi kañum ɓe mbari ɓe gañi koyno tolno e konunkoɓe e temedere. Abdoulaye Diallo